الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارزقنا علما نافعا آمين هري ما زلنا هدين جوكا تفسير القرآن مو ودتين بل ديدي اندر يون ترندين جولر دويتين دي مسكر التقوى اساري ويتين دي ليج بلجيك en jangunu ha hattuden ka Allah subhanahu wa ta'ala sifani en don fi korka e nyaawoje seeda ko yowondiri e ko wiyeten korka en jangunu ha ka Allah dali don haray uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum ha o inni an wala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allah lakum ayati linnasi la'allahum yattaqun hande en fuddirto wala taakulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami litaakulu fariqan min amwali an-nas bil ithmi wa antum ta'lamun e aya temedere e chapande jetati e jeddi fuddirto den e suratu al baqara sien wadana e non titre innen wonde ma darsu men on do hande ko jangeten ko aklul amwali bil batili afwan أكل الأموال بالباطل وحقيقة البر خنده كو يوتتين كو نيامير غول جولتين إهوري نو هارميري سينا مانو الباطل كو فانا كونو إهوري نو هارميري إهوري نو سريع ونونيرا كلا نو سريع ونونيرا sa hendori ke non jawdi ma anyamiri jawdi non andu ko num ko batil ko wadi jangube be ni kullu ma buni ala al batil fa huwa batil wa haqiqatul bir e ko wi ete birru tigiri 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 hara nyamir gol jawle den hakkunde mudum e hore no harmiri e ko wi ete dewal tigiri ko wi ete dewal tigiri tigiri hara ko non inshallah jangeten ka ayje de jangeten non hande de inshallah alla dali wala taakulu wata onyamir amwalakum jawle mon dem bainakum hakkunde modo bil batil no harmiri hare non jawdi harmundi kon ko jawdi di hendorda tawata hara ghairu mashru' hara tawata hara nanu sari'a on sar'ini wanu jattugo wanu wujjugo wanu nyamugol genari wanu jamfagol dun non foko non dun non foko lawi rewetedi fi hebugol jawle harmude madu o yeya ko harmi wanu yeyo bere wanu yeygol innen ko wiyaten tombula e ko nande din don fiji fo din don fo ko lawi honnu harmudi allah ko daliko e nyam honnu kulu min tayyibati ma razaqnakum nyame lawudi din haray allah dali do allah hadi en do honnu nyamugo jono se dari allah subhanahu wa ta'ala ka aya do oyni wala taakulu wala taakulu wata o nyam o la do ko nun ko lannahiya haray lam on hadwe jodo innu goldo wata e nyamu wona nyamu gongol tum fada de tawde jawdi ko burata dudude kon fu ko disakitorte ko nyamede alla yewti ko buri dudude kon sina do gonnum ko wata on jogo wata on dadir wata on hebu haray din don fono natori onnum derton yo natori onnum derton kon ko nyamu gol wola do fi mudum kono na nyamu gol tum fada ko noneji din fop no natori ka der yewtere to wala taakulu amwalakum wata on nyamir jawle mon den bainakum hakkundeji modon bil batil e hore no harmini hore mere kono non woni hore mere alla non inni hono watudlu biha jonnondi ila al hukami fade nyaway be ben golli tira ko ni tewnu ar rashwa ngenari yaha antigiri hida andi hina anjay ni leji na anjay ne nokure na anje kon ko wonda e sokkude do fi mudum inna kono bay hida mari sabu bay hida andidira kalamu bay hida mari jawdi bay hida andidiri avukabe bay hida andidiri jijbe bay hida andidiri magistrabe ayahay yobaben don be wallito ma fi ya hebu gonga alla dadon alla do hadwe gondu piji didi nyamir gol jawle de ma hendora gol de no harmiri o indi no harmi dettugol kadi den jawle don ma detta jawdi yaha yoba ngenaari fi no hettira hakke goddo ida andi na jey woni woni dum kan warbe hare non do hawtiti do peji de sabo wawon do ko wawul ma'iya wala taakulu amwalakum wa ta'nyamir jawle mon den bainakum hakkunde modon bil batil yahore no harmiri
watudlu wawondo ko wawu almaiya o wawu moy den don ko wawu innen almaiya haray wawu on ko bimana ma bi ko bimana ma bimana wala taakulu amwalakum bainakum bil batil ma innen alidla ibiha ila alhukami litaakulu fi yonyamu fariqan yoga e jawdi din yoga min amwali nas e jawle himbe ben bil ismi hore toñe hore bakkatu wa antum har alhali munkadi ono ta'lamuna hidon andi pellet ko harmi wodo nge nyamude pellet wala ono jey allah ni dun don haray no hulbini terte haray no ko julbe be yawtadi do le do nyaawoje sabo ni suratul baqara inne lowre dida bere den ko fi ahkam ko fi nyaawoje yettoto allah hadi en do nyaamugol jawle den hakkunde meede yore mere hawti takadi dettade naba jonna nyaaway be ben fi no hettira gonga nyaama hakkeji himbe ben kande no dum no heewi no wodi darnube hore leede himbe no wodi jattube miskinabe no wodi dolube inne miskinabe e ko wiyete masa duma fuqaraobe hollatum modi heno mari sabu hollatum wadde mano laami hollatum wande mano mari yawmal qiyama wata sikudun don be be jamfira don innen wonde mabbe hettoita Allah ko dali inna Allah la yuhibbul kha'inin Allah hida jafoto be e Allah dali non hondum yas'alunaka hibe aralanda golma anil ahillati fi darorde lebbi ko inete hilal innen ko lelewal inete hilal hare no hilal ko der kongol hondum minat tahlil ko inete at tahlil ko bantugol sawto bi mana sonkugol harisi lele wangal yalti payko koy yaltay sonka sabu sonkugol payko koy lewrundu innirandu hilal innen hibe aralanda golma haray do e sababe go aray do kanulado sallallahu alaihi wasallam lando nulado ene ko fiyonu lele wangal singal fudi haray ngal fandi ko tiifu wono ya hangal njanda wada wa wana balore wono yakanyun kadi ha etande ma innen ka go nyande woni go didi tati nay joyi don fo haray hindu fandi nyande woni sappo e nay sappo joyi haradu nyaddi nyande woni nogay e goddu haradu fandi kambe be landi dum non enen andi dum do question on kondu ko question mo tawatara ko jango be geography be wawata e duma jabaade yasalunaka hibe aralanda gol ma annulado anil ahillati fi darbi lebbi qul yato be annulado hiya di lebbi mawaqitu linnas ko wa'intinana dum wonande himbe ben hare non no jeya e ka ilmul balagha ka qismul badi'e no jeya e ko wi'ete uslubul hakim dum do sabu be aru landi ko fiyon dum inne lele wangal no falda si wono ha ngal janda ko be fala ko no gandude kono alla rutti de e jaba wol burgol jogalanade be nafa burgol jogalanade be dum nafa haray ko dali e cerno ben kanyum kadi no jeya e ko hida si goddo landi kama hunde de nafata ya jabo mo honno ya ruttu mo edum don jabo da mo hunde nafa inde mo wono no hande no fewndor denni wobbe lando tene firawna ko balejo firawna hari ene nen makko ko balejo ka ko bebe makko ko balejo kon nun inde ten landa gol si fade lande don kon dun nafi tortade sa andi firawna ko bale ma firawna ko fatima kere ma firawna ko dane ko hondum dum nabete aljanna labataama ko dum wadi haray ko hondum haani ko yelando ene firawna ko hondum waduno ko boni ha halka ko dum haande landade firawna ko jikku hombo wadi ha tawata alla inni akki bandu makko ndunga ayatan mande tata yawdo hande egypte hi ay ka o wali don ko dum haanu den landade ma wobe nanu ene sayyida bilal jombuno ka jombali saandi si sayidina bilal jombulo ka jombal ko nduna fitortoda pos ko halu de landade ko ndum ene sayidina bilal ko hoddu wonno e wadde halu lado nani batte teppe mabbe len ka der aljanna ko dun no hande landade ko dun no hanu de wonum landade ko len lando ko nafata en kon tawata imma nafa en e wadugol hunde mo yere ma dun nafa en e tertagol ko boni hare ko dun don juldo on yamira na ya lando tum fi landagol ma lando da fi du dingol ko wiyete sonko ko dum wadi do be ari be landi no Allah sallallahu alaihi wasallam en ko fiwnu lele wangal no fandi do se degal tin maya harangal jandi no la do alla inni jabo be ruttube e ko buri fotude ruttube e ko buri moddude e landangal be landingal kuliya mawaqitu linnas
haray di lebbi ko fi wonno innen ko wa'intina naadi wonande yimɓe ɓen ko ɗuni wa'intingol ɗo bimana siɗon yeeyude ma hiɗon soodidirde ma hiɗon ñawlidirde ma sonnajo no e hoore keygu ɗum ɗon fof ko ndu yowodiri ɗum ɗon fof koye mawaqit si tawi woni mi ñawli ken ɗo joni koye inno mi ñawlima ɗum ɗo balɗe tati ɗen konto yewi ko jamma e ñalorma ko lontodiri kon timmini balɗe tati yeeyidirgol ngol no yowodiri e muɗum innen e sonnajo kañum kadi si tawi wonimo seedida mo e nder keygu ko honto on limata keygu makko yagal ngal innen siko laaɓe tati so tawi woni ko innen siko laaɓe tati ka ko filayeji tati kono sira filotoɗo ko ɗum ko yo rutto ka lebbi lebbi ɗin noon ko ɗum jokki ko nange e lewru hiya mawaqit linnas hiya mawaqit linnas jaka en andi haray ɗi lebbi ɗo ɗi marani en nafa saabu en anday limugol inna ko lewru ni ko duuɓi ɗiɗi ni ko hitande ni ko duuɓi sappo ni saabu si lewru e nange alano hanno en watano limude ñallal ma balɗe ɗiɗi ma balɗe tati ma lewru ma hitande ko ɗum allah dali ɗum mawaqitu linnas ko wa'intinana ɗum wonande yimɓe ɓen haray yimɓe ɓen koye ɗi lebbi ɗo kañumma darata wondema anda hitande timmima duuɓi ɗiɗi timmima innen ɓe anda adada sini limore duuɓi allah inni honɗum kadi haray lebbi ɗin kadi ko ɗum honɗum wal hajj e hajju ngu se daari dewe ɗen fof innen juulugol ngol ko ɗum hattodini ko mawaqit iɗen mari mawaqitu salat waqtuji juulugol ngol ko ɗum jokki ko lewru e nage geeƴe ɗen ko ɗum innen geeƴe ɗen ko tuma boɗe moɗeri ndin ɗi ɗumanni ɗum ɗo fof ko ɗum aja jokki ko yaasi o kono ko fi honɗum allah accani julde nden korkal ngal kañum kadi ko ɗum hattodini ko lebbi innen allah ɗin ɗo fof ɗin piiji ɗi lintuɗen ɗo fof ko lebbi ɗin e jokki kono allah subahanahu wa taala yewti so yewti fi hajjungol tum mawaqitu linnasi haray ko waqintinana ɗum wonande yimɓe ɓen wal hajji e hajjungo o innali wa salat o innali hon wa sawm o innali wa zakat zakat noon kañum kadi ko ɗum ko si timmi hitande ko ɗum noon addata hitande ko lontodirgol jemma e ñalorma ikhtilaf layli wa nahar kono ko fi hon ɗum hajju ngun ngu happana ɗo fi hon ɗum hajju ngun jantana ɗo ɗeya kañum jantaka hajju ngun ko jantana ɗo saabu hajju ngun ɓawo ɗo hari heferɓe makka ɓen hari ɓe dirnitey hajju si tawi woniɓe hajji nde hitande ɗo wonde ɓe nayo non nduɗo lewru hay sen hajjali ajjen lewru arani allah noon ari happiɗo inni hajju ngun kañum kadi nguɗo no happana wona dirnetengu kañum kadi ka nder saria meɗen hajju ngu noon ɗum happana lebbi sayi a hajjoyi harana eɗi lebbi ɗon haray hajju ma sella nde tawde hajju ngun hari hiɓe woowi dirnutude hiɓe woowi dirnutude saria on inni awa innen ɗi lebbi ɗo ko mawaqitu linnas wal hajj haray hajju ngun aray ko ñiiɓu ɗum hanaka dirditen allah noon daali walaysal birru dewallataaki bi an ta'tul buyuta nde araton ka cuuɗi min zuhuri ha ɓaawo majji hari ɓaawo ɗo ado l'islam hari heferɓe makka ɓe yaahi hajjoya heferɓe ɓen fof yahino hajjoya ka suudu kaaba kono ko woni hari ɓe waylino hajjirte no hari ɓe jilli sirku e no ɓe hajjirta no worɓe ɓe ɓortoto no haala laaɓa fof hajja rewɓe ɓen kañum hajjira jemma ɓay hari hay on leere ɗon fewdo ɓe ɓortotono hari ɓe jaɓata worɓe e rewɓe jillodira ka nder to hari ko non ɓe waɗi ñalorma ko worɓe ɓen jemma ko sonnaɓe joni noon kono hari siɓe ɓornike ko wiyete ko ihram siɓe ɓornike coñci yawgol hajjugol ɓe yaltirta ka dame ko suudu maɓɓe ɗum ɓe tufata ɓaawo ɓe yaltira ton wona no hirten ni ɓaawo ɗo hari ɓe innayi raw haniyankoɓɓe no ka ana nano man ɓe ka ñaamo yaltir jemma yalta wota rewru ka ɓaawa hoggo wota rewri ɗo ɓaawa ɗo kañum kadi hari yaheɓe hajju ngun kañum kadi ko noon gerdirayno qable al islam hari koyeɓe tufu ɓaawa on ɓe inna wondema no haɗa yaltirgol ka dame si ɓe yeɓe hajjoy kadi ɓe arti kaka yolde ka ɓe tufi ton ko ton kadi ɓe rewrta ɓe natirta ka dame ɓe sikka ɗum ɗon honno ɓe sikka ko dewe allah noon inni ɗum ko ko jokkuɗon ɗon fof wona dewal ko woni dewal ko honɗum koko mi yamiri on kon waɗon yeri ko wawɗon komi inni on terto kon terto ɗon fewu ko ɗum ɗon woni honɗum dewal wona tufugol mir ma yaraka nano ma jogo ka bawal ma fottu e kaari jonnamu ma wota yeƴƴito ɗum na dewal non fus ko woni dewal ko honngal ko ya waɗu ko allah yamirma kon yeri ko wawɗa kon tertoɗa ko allah haɗi kon fop ko ɗum ɗon woni on ɗum dewal allah daali walaysal birru dewal laataki wonali bi an ta'tul buyuta nde aroton ka cuuɗi ardo nde ardir nde ardirton ka cuuɗi min zuhuri ha ɓaawo majji
walakinnal birra haray ko woni dewal ngal tigiri hokkonu mani taqa ko huluda Allah hulugol Allah non ko non ko ya wadu yeri ko wawda ko tertoda ko Allah hadma ko fo Allah non dali on do waqtul buyuta arde yahe ka cuudi arde ka cuudi min abwaabi ya gadame majji ko non to fan don e inne wondema baawo to hin non hina yo natir do ko la arde min abwaabiha wattaqullah allah inu in hulay allah ko dum don jogi on ko non nafuita yawmal qiyamah la'allakum tuflihuna fi yawmal silon fala malede wana inu gol hondu rawhani yanke no do ma dum do no do ma dum do no do ma ko baaw ga me rewlata ma men uddite ka wanya kere be yaltiro ya ton fus an ala fata allah ko dali ko nafuita kon ko sila mari ko wiyete attaqwa allah dali wa tazawwadu fa inna khayra zadi attaqwa ara yobe ko nafuita yawmal qiyamah koko wiete attaqwa kulon allah allah no dadi wattaqullahu la allah la'allakum tuflihuna fi yawmin malab allah no kanyun kadi inni waqatilu habe fi sabilillahi ila wal allah alladina ben yuqatilunakum bin haqqan wala ta'tadu wa ta'un dabitu inna allaha tabitinu allah la yuhibbul mu'tadin allah hidana bitaybe allah ida jagito odo non aya ko innaten haray hiden andi himbe julbe wonnobe innem kadina kan arno hari hafer be ben are hono hababe e wore tonye abu jahli nyande go hari nulado sallallahu alaihi wasallam no julude o ye o hirsi ngeloba o detti janya den wari o hibbi hore nulado yennama wada e fuy sayyida fatima zahra tayno don sayyida fatima zahra mbojji ye itti nulado tajali julde den fi ko oddo wadi ko sayyidina ammar sayyidina yasir ben don fokon num ben don fobe lettama sayyidina suhayb ben no fu be toni ramani sayyidina bilal da sama e leedi makkadi fop da sama wada ma piji di fu e hore be yenna goddo be nyawlaaki goddo be yen wala fus fi tumhi be inni amanna billah fi me de gondini allah subhanahu wa ta'ala ko dum allah dali wa qatilu fi sabilillah habe wal e hore lawol allah gon alladina ben yuqatilunakum ben haba sabuka ayaw attino jippade hari ko dum fasbiru hari ko yo munyo jonnon odo aya innonum haray yottesi be wadiyo wala ta'tadu kono nayon jaggitu wata on jaggitu inna allaha la yuhibbul mu'tadin allah ida jaggita be odo aya jakka ngandi ka fuddorde l'islam l'islam ngi nonno yo munno arwi don seeda inni yon yotto kono yottetum wata on jaggitu allah no inni waqtuluhum habebe haythu saqibtumuhum nuku kala ka tawdombe allah jippini odo aya e hore nulado sallallahu alaihi wasallam wondema yobe habu inne hafer be ben haysu saqiftuhum nokku kala ka tawdom be nokku kala ka wawdom be wa akhrijuhum yaltinebe ka leydi makka min haysu akhrajukum nokku ka be yaltinon non sabu hiden andi haray julbe buy yaltinano e leydi makka din sabu tum hibe inni wonde maybe gumdin allah no jeya elu non la sallallahu alaihi wasallam e sayidina abubakr as-siddiq kam sudo yi ka famere ha be dogi be hewto yito ha fo jokiti ben non fo ko dum be dogirani julbe go kanyum kadi dogi yeyi ko wiyete habasha wete Ethiopie be yede duma fatto yito wal sayidina Jaafa dum beddo fo be dogirali fi be nyawli be dogirali fi duma haray ko dum be dogiri ko fi dina mabbe kan jakay andi an o musiddo ma an o musiddo juldo haray wata sikkutum ay neetu anga gomdini hatta dum Allah subhanahu wa ta'ala jarri botoma Allah subhanahu wa ta'ala jarri botoma wonde fi duitene jawdi wonde duitene ko wiete wonki jid be do ma maya masi do ma maya manu duma kono Allah dali hono wabashiri sabirin are yondu weltidir munyi ben alladina iza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Allah dali wa akhrijuhum min haythu akhrajukum yaltinebe enukuli dibe yaltini yondin ko dum wiete tasare mak wal fitnatu haray ko dum wiete ko wiete kon sirku on ashaddu ko dum buri sattu de min alqatli di warwa kono dum do firti bi mana heferbe ben kono wonno en e aron piron wondema piridon e amen e dille bi hormanteji do e dille bi di piretake Allah non inni haray ko be sirki kon dum no tidi buri piro ko woni hakkunde mabbe e julbe ben bi mana julbe onon be julbe aray so yeyi on habi be ko woni e wawlude kon haray ko ko be sirki kon buri mawnude e di ko wondon e habude be ko sabu si goddo joge ke ko yete ashirk urno mauni buri onnu warugol sabu Allah dal inna shirka la zulmun azim ko wiete sirku ko konnu dum ko toje maude Allah jonne cellal jonne piji din fop jonne gite jonne piji din fu jonne tere timude jonne fu hilto da kal shirka Allah subhanahu wa ta'ala
alla dali honnum e wal fitnatu ashaddu min al qatl hare nonno sella kadjum kadi yen duma firtonu wal fitnatu hare ko wi'ete sirkukon ashaddu dun no buri sattude min al qatl di warugo donc mana ara nonno madu inne wonno mana di dabo wal fitnatu hare lurrugol juldo kon fitna lurrugol juldo jippina bala u jore makko ashaddu dun no buri sattude min al qatl di warugol yani di warugol bimana bala uji go hino ton si di hefer be lettiri juldo be ngare ko may gol buri moddude di lettirede no alla non dali wala tuqatiluhum wa tahabube indal masjidil haram ka julirde allah hormanten ono julbe be watawu habu be ka julirde makka hatta yuqatilukum ha kambe be habamu fihi inne ka der suduto fa in qatalukum si be habi on non faqtuluhum ono kade habebe bimana kasudu kabaton wota on nyen wota on honu habube sibi hadi on non do wayi yottade kazalika ko wanono hi don ni julbe be newnanama yottagol kasudu kaba sibi habama yobe yotto jazaul kafirina woni joddi hefer be fa in intahu sibi hadi tike non be tuubi be akiti hande kade habidu gol e modo be tuubi be rutti ke kal islam be akiti hande kade sakka gol on kasudu kaba be akiti inne rewgol sadamuji di fa inna allaha raytabitino alla ghafurun ko hafrano wo heewdo yafuye rahimun heewdo yurmede ala non dali wa qatiluhum habebe hefer bebe hatta alla jippino do aya e nulado wa qatiluhum habebe hatta la takuna halata tako aw la tatako fitnatun sirku ha leydi makka di wonandi ala sir alla subhanahu wa ta'ala jippino do aya e nulado habebe ha tawata sirku ala kalidi makafiu wa qatiluhum habibi hatta la takuna fitnatun hala tutako sirku kalidi makaton wa yakuna din ara enon koy neten do konun ina kalidi makaton ava fada bi mana nulado yamirado be habu ara sirku o wa yakunu dinu lillahi dinaka wanana allah subhanahu wa ta'ala rako dina labuka tawata haraka jilla e sirku fa inin tahu sibi haditi kenombe tetti ke sirku mabbe on be aya itti acciti salamuji din alla dalani nulado fala udwana haray jaggitugol ala illa al-zalimin wala tujub alla non dali ash-shahrul harami lewru alla hormanterundum ko yobitirte ko dum ko bishahril harami ko lewru alla hormanterundum haray non ko fuho konnu woni mana odo aya hiden andi odo aya ko jippi ko sulhul hudaybiya fewndo heferbe ben e nulado siyidi ko wi'ete hal inne wondema muahada ko nete muahada bi ala be sinidi adi be sinidi ko wiete ko hande convention be haldi wondema wota be piru hande kadi dubi sap no jeya e ko be haldi be fotti ko wota piru dubi sap nulado harino iwi madina e sababe mum bengi be fokkiti makka hajjoygon be ya sakkibe inni wondema be hajjoyta be haldi be fotti hare yo nulado hilto e den don hitade dum ko hitade jeeda bere inne wondema ko sala sadisa inne be ni yonulado hiltu hitane arwe inne nen be seno yo be hajja e hitane ko wiyete ko sala sabia hitande jedda berende jonno hiden andi dum ko e lewru hondu wadi ko zil qaada bi mana ko sabbordu donki jonno sabbordu donki no jeya e lebbi allah non hormanteji jonnon hitaade kadi den nulaado faalano hajjoyde den didabum sahabaabe go huli wota yahu be sakke kadi e den hitaade don wanono be sakkorano e hitaade fejjunde alla non jippini odo aya haray lebbi alla lewru alla hormanteru du be sakkino on rowani dum hiltidom onon kanyu hikka do so yeyi be sakki ko on koyon yotto sabu ko kambe atti jaggitude wada gere e lebbi alla hormanteji din ko dum benene ash-shahrul haram lewru alla hormantendu dundu wondon e mun do do ko ndu yobitirte ko non ko bisharil haram ndu lewru hormanteru feddu non dundu be sakki non e mun nanda sen fami jonno haray ka sifagol ko ndun inete ash-shahrul hurum ida mari le binay inete di on ash-shahrul hurum lebbi alla hormanteti he ferbe be ngari adul islam be pirata e di do lebbi hayri si be piru dunde kadi e goddo be wallilay gere si di do lebbi wuti ko sabbordu donki e ko wiyete jombente e rajibi ko di do lebbina inete on ashhurul hurum lebbi alla hormanteji
tatiji din no jokkodiri woturu dun kanyum kundu fer du wiyete inna sabadu donki e donki eni duma zul qaada e zul hijja e muharram e ko wiyete rajab kulido lebinete ashuri al khuru alla don dali wal hurumat lebbi alla hormante teji din malum sudu alla hormante rundum sabu hurumat do ko fionnum wadala do jamu ko sabu lebbi din lonato di der ton sudu alla hormante rundum lonato di der ton angal pir ko lonato di der ton ko wadi selli wadu jamu wal hurumat inne hormorte didi ko wiyete lebbi alla hormorte didi ma sudu alla hormante dum don fonato di ton qisasun ko yotto dirgol bi mana ka lebbi alla hormante di sibeda iti o yotte ko woni wata on onon tan on jaggito faman i'tada alaykum sibe jaggiti e mon sibeda iti on fa'tadu alayhi haray jaggite e mabbe misla ma i'tada alaykum wadano be jaggitiri e mon non bi mana haray sibeda iti on haray yotte yerulo be labitori on jon non hinafi julbe ben kanyun jaggitu julbe ben be yotto to woni haray ko fi hon dum be nana do e innen al i'tida ko min babil musakala min babi al musakala Allah non dadi wattaqullahu li Allah wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin Allah wondi e hulay bi Allah be bimaana si da wondi Allah subhanahu wa ta'ala ko hundu haray hunduda si tawi woni da wondi Allah subhanahu wa ta'ala haray ko hundu ko goddo wawa ma goddo ko ya wawi si da wondi Allah subhanahu wa ta'ala ko nun karama ko batinejo wawa ma goddo ko dum wadi haray neddo jurdo fu ko etato ko hundu ko wondu gole Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah haray wondi ma'al muttaqin mo wondi e hulay bi Allah be alla non dali wa anfiqu haray sakke okke fi sabilillahi fi lawl alla gol darane lawl alla gol daranel dina alla kan wala tulqu bi aydikum ta'werlu jude monden ila tahlukati fade halakuye taw nabu wokki di monden hay ko ndewnu e halakuye wa ahsinu mu'ine kude monden mu'ine anneji monden mu'ine golleji monden mu'inon ko dum wiyete go enen kude monden e anneji monden fo inna allaha tabitinu alla yuhibbul muhsinin muhidi mu'ina e golle men muhidi jonno haray ko dum woni do wanfiqu fi sabilillah bima la darane dida alla kan sabu sen salike darana gol dida alla kan woni kaka jifa mbudi men din woni ko dole men den woni ko feereji men din woni ko du'awuji men din woni ko wallitagol julbe ben woni ko wallitagol julirde den woni ko wallitagol aliyatima ben woni ko wallitagol tampu ben sen salike din don ko dum wonta noy tay ko hala kuye sabu fi on sabu si leydi sen set tay woni en dari ke do en wadi ko wiete en wallitike tampu be hande si tay woni ben tampu be hettike haray ko mo hetti ko leydi ma din hetti jonno si leydi ma din hettike taadirama e jaatirama fo hettoyta jonno kanyun kadin ne sa innen warde julirde de tambiti de nga si en salike tambita gol dun do innen wande mahara en nyibale mudum sa hebu do bibbe ay baybe do jaatira ko honto be jangoita alquran honto be wata wurnude ko wiete culture ma honno be wawirta andude babbe mabbe ko juldo dum jaken andi wallitagol dina alla kan ko duni wallagol hore mum walla kanyun kadi durriyaji iwaydi di baaw mudum si en yebi ka dina do andu fi meden yebike seede mudum fewno jokkuno den ka dina hari hon don tuba ko enen woni hore kaka accitu den accitu en kanyun kadi ko jogino den ko fofuti en wana no seedina umar makiri no haray juldo si dabbi teddugal hara wona ka dina haray ko o hoydo haray seedina umar maki hari ko be fos be jokki dina alla banti fi mabbe jonno nyande kadi bakiti dina wo be hoyay haray ko inneten wal izza ko wiyete teddugal kon ko wiyete dum non kaka lawol dina alla woni haray insha Allah ko do wonden e hattude ayde den hande ko sutaten do ko wondema haray daiman wota en dettu ko buraten famude ka inne wondema ka aya mo janguden do ko aklu amwal bil batili nyamugol jawle den nyamira de hakkude mudum yore mere detta inne dabbirano harmiri nyamirano harmiri jattirano harmiri inne hendorondi no harmiri hare sari on hadi en didon fu no hadi en kadi inne wondema dettugol mudi yaha wada genari inne yoba goddo fino hettira gonga detta avocat fino dettira gonga soda gonga hare ko wadi nulado sallallahu alaihi wasallam maki hare himbe no ara nyawaka an tawata hara goddo e mabbe no wawi yewtere buri oya mimmi detta gonga on mi jonni tawnu wawdo yewtere on tawata koya mari yewtere be inni haray on don yo andu ko qit'atun minan nar yo andu haray ko fekke ko hite o meni
hande non hedde andi ko burdo mudi wo kon hettata gonga andu si be jonni tima gonga hidi andi ka bernde ma na jogi gonga andu ko hite dettuda don andu ko hite dettuda don hare hiden tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah subhanahu wa ta'ala nibi enka dina yo Allah subhanahu wa ta'ala okkore en jawdi dagi ndi wawde ne irde bibbe men men kanyun e jatira men mo'ina leede men den nibina dina kan hare la hatta do wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.